mawa nenno est ce que tan aduna ha aduna hawri min ɓuri ɗo yontede yummiraɗo ha no ya kalen gonga de balde kama welani ƴiƴam min mi mera welde ƴiƴam hande mun rawi an kaaliɗo kalne ɗo woni kadi wonko indema aade ne suusa wadde an kala ko ara hakkille ma ko ɗum mbatta an kaaliɗo mata tinade bamma ari ma ana hulɓini kam min cikkon noon ko hunde fof mbiyata kam ɗum ɗo wona hunde fof bamma ari baba mi tini o ari mi nani e fajiri e oto makko ni korna mi andi o ari kono cikkannomi dow fini kadi ko jaltuɗo ɗum haade kam jiɓade mi ara ɓeyda hen kadi a tini gila fajiri o ari holko poɗɗa adade wadde sa fini telloɗa calmodira e bamma mi cikkannomi ko jaltuɗo ɗum tawi mi jiɓaki salmindema kaaliɗo sikke juulata sikke meeɗa juulde mi sikkannomi juuli ala koto nanɗa ɗum koto feere gartira hakkille ma e hoore ma guitta no mbaalani wama an salminde babum jiɓade salminde mono mi jari ɗiɗo haalulaji fof ama mami jippo mami salmimi ta an ma joni mi ƴewtanima ɗeɗo balɗe kala ko kalmi mettina kala ko jinmi a waɗanta kam joni aɗa changé yamma par ce que non jinmi mbayani ko noon ɗum komi yawa aɗan ko woni juutka e dabɓo an jehen calminoya bamma madame ara he kaalido mbiman ko ya an jehen calminoya bamma ma moɗomi ara somi gayni mami jippo mi salmino an a jogarani gaynude te mi reftara e makko ummo jehen calminoya bamma koyngalam koyngal ma buumi cemmo dow ɓuri yiɗi andude noon so taw garda ko pour jonde par ce que min jinmi andude so taw wonko jiɗɗa waɗde ou bien wonko jiɗɗa e ko banggue liggey mi faama wona ɗum ɓuuri jonde tan wallahi ɓuuri kay e lelde wallahi ɓuuri te mboɗo anduma ka neɗɗo fitna raison pour laquelle mbimi nodduma haalna kam holko woni projet ji ma no woodi min kam projet ɗiɗi hakkillam jaggi aɗa keewi allah andi hen noon homo jogormi wan saabu hakkillam no miijo haade jolof mbeɗa tefatono mbalon seeɗa mbeɗa kam kalis tan kam bawɗo sodoyde nayyi hay soko mali mi yaha mali mbeɗa adda dakar ɗo mbeɗa yeeya so ɗum wona mi udditana kam biti mbeɗa yeeya so ɗum fof kadi wona mballa kam mi becek kam hay soko ɗum ɗo mbeɗa waɗa becek kadi mi nani no marsi ga kadi hakkillam kadi yiɗi won hay chauffeur boom hay soko taxi walla kalando kam mbeɗa nawa client mbeɗa artira mbiɗa e miijo dal ɗum ɗon fof no wawi wonde kono a waɗat hen choisir goto ƴeew e nder choisir joni ko miijimi ɗo ko boom hay ɗanngal are am kadi wallahi hay ɗanngal kadi are am boom fof kadi mi watta ɗum e projet heta fof ɗum koye projet ji fof koye projet ji jeeya saabu saɗa waɗa projet windat tan a heewa eyyi joni a ƴettat tama ƴeewa ɗiɗo ko kalɗa ɗo henna ko fof holko ɓurda hen yiide min daro hen wona noon foti won ɓurmi yiɗ kam kaw ko adi ko fof kam wayde o wayde e bébé Aïssa mbeɗa yiɗi hen haɓɓude ɓoggol wona hay tekkere bo Aïssa mawɗo tokosa ala Aïssa kay debbam lawol allah o Aïssa ko debbo ma mbiɗa yiɗi pour ndewten l'instant o woni koye jangde so paari jangde so yiiɗima an aɗa yiɗimo
ɗum kam ala min kay mbeɗa yiɗi kay ka wadde basé ala inchallahu rabbi so pari jangde tan ma waɗ comme no mbirumami ni tan ɗo ko galle ma oto dañi hen frontiére goto oto hay goto biñi ta mbiya aɗa rutto Jolof oto hay goto kala ko musma aɗa halnaka wallahi mi safra ɗum anande nani ɗo somi waɗani ɗum galla tawtata komi hooti wadde ɗum gallam tagma tawdemi ɗo saabu ndene jottima ha weeti sakko sam ko ɗo fawa mbiyami passe nandi vacciji nani nawtor wuuro holbidum noon goggo gogo wima noon goggo wi kam nene jottimi tan wi kam ko yomi hoon cali wona yiiɗa hodde ala jooɗo ɗo ko galle ma tigi tigi kay noon woori Faami. kay mi hootani mbiɗi gasi mi hootani kadi ganda kam kawa kanko kam inde makko koko boni mbiɗa kanko e hoore ma inde makko kanko ñittorte Jolof ko saabi ɗum saabi ɗum garɗo ɗo fof wi walata so fini tan o wi ɗum hoon heƴani yo ngal gal yalta neɗɗo wiyama heƴani inde makko boni toon de yo andu ɗum kam masala eyi masala a so wiide noon ko min wima noon mbiyama tan aɗa faama tan kawa meynu nder basé ala ama walla mi mbiyeɗo ayso noon basé ala tinno tan wat feere noon ƴeewa projet ji ɗi goto hen comme ça min mbawa yettinde projet ji ɗi so allah jaɓi kawa magasin belewel ngel ɗo to mbiɗa an a anda ɗum an Ibrahima hakkude malla ceer ɗa ɗo mi yiilaɗi ɗo mi yiyani magasin ɗo yeyete belewel ko teer bawwami ɗo sa naati no fayi bawwami no fayi belewel ngel foof a gueɗe fonɗen toon ceer moɗo anduma aɗa andi aɗa anda haydara ko coɗanta belewel a soɗa itta o jaaɓi tan mbaɗa he Ibrahima an kay neɗɗo kay hay sa wawa safrude aɗa andi kay belewel ngel no way holko belewel wawi no waɗa bayre no waɗa bayre hayso ko ɗum kono ala ɗo mi yiilaɗi ɗo mi yiyani yehen tan joni galle ala mi mbaɗa yaha kay holle kajji ɗo mi dog ala jaaduma ɗum leydi min wawa jaad ni noon mbawmi arude kam gonɗo e keeji Ibrahima warte eyyi min kom eyyi kay joni sa nanggam ɗo ɓuuri yawde eyyi yo jehen ayi mbaɗen sesa ñande hen ɓi yasino ari galle ɓi yasino mbi yasin holo buɗeyel ngel jontogel ngel tan eyi moɗo andi on kono ñanden aɗa andi o tawano hom ɗon tawno moɗo yaltuno eyyi min kay mbaɗa andi o tawanima ɗon eyyi joni joni noon ko mbiyannoɗa kam e gueɗe yasinde ɗum jinmi mbaɗen pour holɗum kam jiɗɗo mbaɗen mo dil holo cukalel ngel poten mbaɗen ɗum e internet o e an ceerno ñamenemo kaalis an ceerno mbaɗa aɗa andi ka con an en jottima toon non ka con mbimi en diwat toon ala pigalde heddi kon ala an mbiɗo yasin holko mbawan hen en ñamta e makko kaalis no ñameta on makko kalis ko cukalel o ala kalis o ala gorko on sen potimo min nanimo e nder réseaux sociaux ji holko nafata hen so wona dokkuɗemo buzz an ceerno ɗum miijoto quoi min ko mbimami ko yasin winomi so tawi no wawi wonde banggal yasin ala banggal yasin kay wawa wonde banggal yasin hanne ɓiɗɗo makko ne wawa wonde mi miijaki ɗum boom wawa wonde annana mbimami ko somi jogori ɗum wadde yasin kam mi yaha e o kallu ton oto rondoji ɗum kam mi miijaki ɗum boom hay ɓiɗɗo makko ɗon wawa wonde Ibrahima yaɓɓir sees aɗa andi ko woni aɗa andi ko woni pour ɓuuri yawde tawam galle wallahi tawam galle mbi eyyi ya ganduma liggaki de te kalis pawɗen dil fof enen peccat ɗum kalis pawɗen dil fof enen peccat ɗum ma belle an joni aɗa sansiri mbaɗa sabi jiiɗa an joni aɗa jara surtout chaque instant téléphone ko ɗum jiiɗa andene haalno ko heewi a siftodir lewru gorko wonno mbaɗa sooda crédit nanmi boutique goto magasin mawɗo ni boyi e lewru gorko wonno on jour lewru kaɗon gorka sa e meeɗa yewde on jour tan jaltunoɗen e gorka kaɗon nanmi magasin goto mbaɗa sooda crédit to mum ndeke ɗo yeyata affaire crédit ji goɗɗum o yeyata a faami tomi to grand goto gorko goto jontaɗo ni moƴƴo no wiyete kadi yero de visage souriante ni yero e a siftori mi siwtori aɗen ndeysan konko wattino men sa wadde déposé galle an ha joni oɗon jokkodiri wona goo te on neɗɗo ɓurani moyde aduna
ko neɗɗo moƴƴo te ƴeew ka anda hen o wona gorko guewittoɗo kam boîte wona hôtel wona haydara wona auberge ko gorko kilifa nan ɗon gorko moƴƴo te aɗan ɗiwto balɗe ko janoɗo France min dal mi jooɗota tan ha mi wiya mi naldama kalis te kadi ko konko te mi ñagaki mo mi ñattaki mo ko bisam omo woni gorko moƴƴo machallah kala ko jiiɗoɗa e gorko fof nanema ko te ka anda hen o arti aɗa andi o wi ko garoɗo samedi samedi oɗo sallah jaaɓi samedi faja samedi ɓayi fi mi invite anima barki Allah mi invite anima de jooɗo galle ma ami soɓi do 10 heures ou bien 9 heures pile kamɓe daɗi en banggue télévision kamɓe daɗi en yaro an kalden an ka mankiraɗo debbo wiɗa min mbere ka mankiraɗo debbo so taw ko ɗum ɗon nde nde gonmi voyage nde kam a waɗi kam manque no feewi no feewi no feewi no feewi mi haalande mbaɗɗa voyage yero an holko woni caɗele ma hol fo ko woni probléme ma an e hol bang holko debbo wawi waɗandema boowal komi wawa waɗandema min oɗo nder galle han an kam gonɗa koye cahan ou bien gonɗa koye gongo ma min mawɗo kelifade jaaɗo ha waɗi leeɓi daneji min mbeɗa cakino min ko kalantumami ko koye am woni min noon paama ngoɗo wuuro a wawa ɗo wadde komi anda impossible wawa wonde sa renaki joni ka gadade min mbeɗa woɗɗi ha guede oɗo téléphone mo joguiɗa a wawa hen wadde komi anda saabu oɗo téléphone ko min yeytino min soodi addi mail ma woni mailam a wawa hen wadde haydara taw mi tinani ɗum tax ma yaade mbaɗoyɗa programme ma ƴettuɗa oɗo téléphone coɗɗa mbaɗɗa hen ko welma cuuɗɗa ɗum e nder bagage ma o ko min yi hay goto holla hay goto haalnanimi sa yi hunde hanama haalde an namdoto d'abord ko namdotomi min kay ko kalmi ko ne laaɓi oɗo téléphone min foof men ko gotum oɗo téléphone koye nder bagage ma tawmi a meeɗa kam ɗum haalande haali gongo koye bagage o téléphone a meeɗa kam ɗum haalande koye bagage ujam wonno kono a namdor holko waɗi ɗum e bagage ujam sa yiiɗi famde mais taɗa mbiɗa a yiiɗa famde basi ala mi sohlani famde min ngoɗo wuuro noon min noon yero min Allah waɗi min a meeɗa yawade mi sa ari ha joni ha ɗo a wiyaɗa yawo kam wallahi a funti hoore ma min noon mi haalanma min terrain am oɗo a wawa hen dañde accès mokko a tampinte hoore ma tan Yacine o téléphone koye voyage am o coodmi ɗum annani mi nanani par ce que mi wawano wadde roaming mi yejjiti wadde roaming numéro am oɗo jaami jettumi mboɗo foti réglude bagage uji am mboɗo foti réglude ko tagi kam ummade ko coodmi téléphone o jeew piece o so taw ko piece sénégal taɗa an yeeli téléphone o ha jiita ɗum mi ƴeewani piece sénégal mi ƴeewani piece Maroc mi ƴeewani piece Mauritanie haajam ala hen saɗa yinnomi anda ɗum nde gadduɗa téléphone o nde kolla kam a hollani kam par ce que mbatta ko laaɓani par ce que mi yejjit mimi a yejjitani ko wona haaju ma hen mbatta gueɗe ma kono kala ko ñolima loob so ñoli ma loob aɗa wawi yaade komi anda min oɗo Yacine Mamadou Ali Birane min jaaha komi anda ɗum ɗon watta e aduna a wawa aɗa wawi yaade min komi anda a wawa yaade komi anda min kala ko cuuɗɗa kam mamitin saabu ko ɓernde lamde ceer jogade mami ala ko suudmami ala ko cuuɗanmi min ka cuuɗɗo ala ko cuuɗan ka cuuɗɗo ok ka cuuɗɗo kay ɗum ko mbaɗɗa ko kay ko suuɗani ok ala coɗat kake ma mbaɗa e nder bagage ma aɗa waɗira hen gueɗe ma ala probléme min aɗa wawi yaade ɗo komi anda min a meeɗa yawademi sa jooɗima ha hande aɗa wiyaɗa yawo kam a juumi kono noon ko woni yesso daɗani guite wallahi Allah mi seedi mi yiɗano ni artude aɗa wawno jooɗa toon de hay jooɗoɗa toon ɓuuri ko mbaɗɗa ko jooɗoɗa toon ɓuuri ko mbaɗɗa ko
mbaɗa mbiya hay goto haalta to pawɗa ɗum ok basi ala baasi wawa wodde sa añi haala jamma a waɗat ko rewi lawol sa añi haala jamma dal a waɗat ko rewi lawol basi ala wat ko welma neɗɗo ummo voyage ala ko waɗantamo ala ko dokkatamo ala ko no fijirtamo ala haydara ko mbaɗanamo so wona tan duko 1 mois mbaɗmi ladde keppumi artude pour yiidema somi yiidma tan mi yii bone ɗum ɗon de ko probléme ma ok aɗa wawno wadde toon ni hitande 1 an aɗa wawno ɗum wadde toon ok wat ko welma saabu saɗa yitno ko laaɓi a watta ko mbaɗɗa ko mbaɗa ko mbatta ko ha para mbiya mi haalta min haali te pisa ɗon ko woni yaafo min mbeɗa lelo lendam puskoyɗe ma mbeɗa lelo mbaɗa ko mbatta ha para mbiya hay goto haalta